kai sai ne yo bajule di warde ay ja baji garayli bi wallahi hendi bi awu da yende ko inala kay mata aha o wi qul wi ya muhammad innaka bi al mauta mayd alladhina den tafirru minun dokotonde tay inna huna kay mayd de mulaki kon kon hawro be mayr net thumma turaddu tum bayru tet ila alimi ghaibi hewde gandu ko wirni wal kaabe ko feñ so ngari fay nabbiukum ma habru bima kuntum ta'malun kala ko liggin den aduna ma alla haltun hala ba tet urtabi ya ayyuha alladhina amanu hada ya ayyuha alladhina amanu e yeman gongal mahabani rul habani talkur moma ki ay sujanani sanam du warati yakar idha nudiya lis salat sunudina ma nyanam lis salat pour jul min yawmul jumaa nyalam al jumaa fat aw jehe ay fa dhahabu jehe ila zikrillah fayde sikta allah julandi al nagarul baya jigi de jegi ko yewud zawal so yonti jembiti ko yewud bitik mum arkam gatan jembiti ko yewud bitik mum zawal yonti ay min dula ngayna tawde jumaa na waddi kala majuma waddi ala droit so de hay men juuda ngay akam de tan dogi de liggey fof so ta ñaw de ci pay gese makko so dato de ci pay datir makko so ta faw de ci pay tabir makko so ma hu yo tel ko ma an ko da tay men juuda ngay nagarul bay an ko te ngey zaliku madinda khawla ko ma ñi de ma don kat en kuntum ta lamu da day yodde ndig ni gandal ke wa fi faiza mudiya fi salat fa idan ta ani salat tay juud ne termini en man wi assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah ko yiddi wa fi faiza mudiya fi salat laaji goto yi hal noy ne rabbi abajali wi sa arti jangale jola su ala jola tar suru ka bada ma fi hay men tanmi o ya bajali fani du so dawri du ma yimbo kutum o wala du maddo sa du mat on arti bi abajali ina moy muhammad ima tan ko bi dara fiyat mu ko atti e be jodi ha jang yana do ari waktu mudum yetti habbi ina jula abajali ba jo baji dum wi abajali o ina moy ay abajali yima salifatun o baji abajali o bajali mo binda hanki sari abajali darantuni o wi abajal abajal binam o wi muhammadu binna hanki sari ma fiidu hamina danin o mana ayo habbiri kadi yona abajali andi hankadi garam pala so fonnantidu woni gacci hakkel ƴettu kere faydu makko ina daga cangol sekam hakku mabbe hunde wayino bidde malaikaaji ne mbiyana kimja hoore abajali nde o yari gada dal ne ko firgitima hayre makko yani o firgiti o yani ley o hakke dogi garam pala so wullimo o heli abajal dogi o wi so mbi odon jalami ko on jiyani ko rewi hakkunde muhammadu ko cangol nani felti hakkunde amen ko ne jeygol ni hunde ne woni hen wena jagga horam de ko dum wodi muddo on jiyani dum non sino on jiisam yani on jaltaka mani addo solteje ngara ngasa cangol ngol hami dañu hedde muhammadu ko dum haanyama li jomira dum woni ko addi e la e mayrde ikara ala kanen tur o wi kallala illa bi yantai mi wondiri allah to abajal dakkan ko wedako la nasfa'an mamin pod bin nasiyati sumsum ko makko ko nasiyati ko sumsum ko kaaji ba din ko fennuko khaaji din ko hop ko allah umne fali yadu yo noddoy nadi hobo yi noddude be to so noddi be sanadu uzabaniyat min nodda malaikaaji be uzabaniyat koy de ndami koy leedi jeeda bir koy de ngogoto ko asman jeedi birde mudu ne yino kala haqqan gonga ya muhammad la tudi wo tefta ndu wan wasjud sujdu an waqtul qatta jom ndake non en gandi muhammad jabana nadde suru ka o julo nokko sara suru ka batan nan o wadno allah gi te metta de cafande jogum allah ne ko ngebe mel yuman abajal ina harmi nan de jama dana ka bar ndira ba ci barke de dar jaban wadde ba ci tan ndire do wudan harmi ci fadan der sudal ha ina harmi ci fadan der sudal nedda ko batti sey bi sangare yo yar ba ko rona allah rabba allah gudel ngel nana e l'islam yimbe koy 1937 ngel wada e dine ko do tan ngel ha ayya tangila jamaaji maroc harami jeedi ala e jamaaji sudan ala e jamaaji misra ala e jamaaji tunis ala e jamaaji algeri ala e jamaaji libi lele jeegon ko afrique kedi koy meden ko be julbe kon dum ala jamaaji nat ni halani kuwete makka ala to dum do ko mawbe kunni wattan e ned dingiral tanine bala wori ma badan noy ani suka dana jota mbada terme ser nanna hunde formere der wutteji mudumen ngada wadde tanine e bala wori ko dum be kulti wadde jonne kayjama dum tan batta ci tanine bala wori dum ngada batta do ya kay islam harame sappu ci ngada baji fay ngal jama ina harbi natti suudu allah wonti ngabri dans kan jama bay ko na jama makka al mukarrama ni ndo woni mana teme tati allah e tafande jeba ma allah dinay mbada ay ndir suudu kaaba he dubal na waadu neela dal sa ari jabana na de may daga daga dum tudu jul na kay mun jul ko ha ala tudu wandu wudara ba jul ke tay elima no ko hente na tan tat jul bok na tay kan jaba tan wudara ba ji ban ko jul tan ko ala bok Allah neela dal meedani jul de suudu kaaba tay tan mu teme tati tafande jeba ma tu ko meedas jul no ko sa suudu kaaba he dama dana abajal bin nufiyam parce que watta ko khadaru ala dinina muhammad o ko watta ko rewdar
hadar juma ina har mi tifaqat ko woni ko wota juldo juma ko juldo waqtu ga hay juma wota noto an tan tan bada hadar juma don ko wota juldo juma mun kan juma wona juma ko orkes woni don ko ngamri dance woni don eliman o jati ko woni wada ka barki wana l'islam l'islam yamirani wajiba yamirani wajib yamirani asul juma ina har mi tifaqan ko la bi sufiyan ko jingat ko dum adani ko li dede habbu ko tudu ko be français et anglais et espagnol et portugais afamisen et allemagne et belgique ko beɗo mbanno d'accord to londo ɓe mbaɗa feere ɓe kaɓay afrique wota famde qouran wota famde qouran tan ɗum waɗi ɓe gaddi mande dangal kutugol maghribi addani ɓe ɗeɗo golle puy ɓe kebli soufiyankoɓe tata mahamadoul boussiri jibinaɗo 1211 e abdoulkad dieylani jibinaɗo 1672 e sadji diani jibinaɗo 1787 ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid allahi sahidina ala anfusihim bil kufr wana ko ndeke ni jumla to wini o ko ma kana sallamta makdil mushrikin wana ni duwarto ya sayyid jan an ya'muru de be jemit masajid allahi jamal be kana sahidina be kedi ala anfusihim ko bil kufr ke fadal kambe be kedi ko be yeddi be allah kambe ko be duwarto do ko sayyid jan be kambe kadi be mir allah ko god hata ɓemi allah na wawi hunde fo ala ala ko ni jemi sasiyanga ko wawi ɓemi duwortoɓe mane jibini ɗum koɓe jaki kamɓe ceettiɓe mbi koɓe ndeyi ko wona sunna wona farilla wona farilla wona sunna ñana ɓirin hunde wona farilla wona sunna ko rewnu mayɗo e nelaɓe holko winoma tarattu fikum amray lakkiren geddiɗi lan ta dillu ma inde makkaru ndi nane banda ma goɗɗo nan to nan hen abbaka siddiki ñan nelaɓe yalti adana holko wi omo lele dow koyde aysa ummul momanina e nder suudu muɗum nde abbacry bana naati suuddu tawi umar n dare damas ina hulli naatde kanu nde wonno suudu ndu wona suudu ɓiyu wan noon nelaɗo ne resi ɓi umar e resi ɓi abbacry kono ɓi umar o ko suudu mum ne wiye habsata ko to nelaɗo fawu kanu won lembe artira suudu ji umar mana diiri ari hawre sababe ne gulla mbiya mouhamadou mayi mouhamadou mayi umar wi neɗɗo foof manami wi o mayi mi ado allah balɗi ko jaɗa tan moussa yaruno yiyoyde allah ni joni noon abbacry siɗigui nani ɗum jogui ari ƴetti kanu jogui droit natde suude ndu noko suudu ɓiyum den wona hanno umar naade ko suudu ndu wona suudu ɗum abbacry siɗigui naati suddidi yesso ngo jimele ali yesse tan turi hakkude guiɗɗe ɗiɗi e dow hinere he ɓuuci ɗon wimo ɗifta hayyan wo mayyi tan ya rasulallah yal suddi yesso ngo ha par yaltari bo wi ya yohanna o sababe ɓe ne goyan noo ne ñittoɗo ɓaata e dangali muɗum to mbijjere man kono huccidde makko ene jikka kay mataw wone makko ko wiide mouhammadou ndeke mayani kono wi man kane yabudu mouhammadan kalay mon dewanoɗo mouhammad fayinna mouhammadan gad mata yo fam mouhammadou mayi yo joom foof o man kane yabudullah kalay mon dewanoɗo allah noon yo dada ha tiiɗa anda koye fa inna allah hayyulla yamutu allah ko gurɗo kamin mayata wa inna allah na allah kadi ihtaran nabihi o suɓima andi makko e nder men no mbaɗen hande hewdini pop o dañani men haaji hay goto ko nelaɗo ko allah goto daño haaji wa gabata hu ilal sababi o tami fittani makko ndu o faaɗi ndu moƴƴi muɗum moftino to o faari to wa khalaqa fikum kitabahu ey wa taraka o ɗacci fikum e mon kitabahu deftere makko ko allah wa sunnata nabihi e sunna annib makko o o wiyen faman akada bihima urid kala mo nangti e deftere allah e sunna mouhammad so ari janggo yomal jamadi ande oman farraka bihima unkira kala mo woppi deftere allah e sunna mouhammad so ari janggo allah ala e makko haaju sohlani yiide mum tes so abbarki wini ko fadde e il faut que nadden ha tiiɗa mbakkilɗen kono min ɗi ko mbiyata en ko ma muñir ganden kamɓe ko majjere tan jogguiɓe saabu mi wi on guiɗata fuɗɗode bande to wonde sernaɓe pecci ko yimɓeɓe pecci koye pecce nayyi somi kadirimi haqqille mabɓe paam hen hunde ko humiɓe bindi e humpitiɓe bindi e andinoɓe bindi juuɗe mumen bindata ɗemɗe mumen janggata noppi muɗumen ɗi nanta guiɗeɗe kettinta bindi ɗi oɗo komiɗo e bindi wona bon kumpitiɗe bindi o ɓen noon ko kamɓe gooni sernaɓe jangguino fosinaji kamɓe gooni julnoɓe jamaji wilnoɓe kamil to mayɗo mayi ɓa addi ujunnaji sappo tan min mbinnan ma kamil wona sa addan min mbinnanta bamma kamil silkude ne harmi tifagal ne harmi kanka ko ñamruguel woni ɗon ñamruguel sanɗaji e ceernel elimanel guel ko kamɓe mbaɗɗon landa eɓe ñama kaka janno eɓe janana qourana dusdatamo wona selum soɓe gandan ɗum yoɓe gandu qourana meeɗan jaɓa dusdamo wona selumde harami jeɗ ala fof mbaɗa rewde ha qouran dusdamo wona selum neɗɗo wuura e aduna janggani qourana ma e mbiyaɗa janggani qouran a kalmimo a ɓeydima tonngudema hawa ñama leydi bo joni noon humpiti binde ɓe jangguino fosnaji ko hen julnowo jamaji ko hen
kenn la raad nat ngeen der suudu heedi tere yer singele ena wadde rewbe worbe mi añaane cakka mi añaane wutte me man ndiyam mi añaane wudere mi añaane hoton yaan tambal hol ganjil ay ngeen don kenn la raad yi ngeen dabba toongi ngeen do be ngon ummoto be tool e maadi ngara ke bo ya haddu rek taba der suudu yo wonde ko cen dabba tool adido yi bandiji be do ko do woni humpitaade bindi ben nan heddi be ko almangay man almudo ngay kam ne hol ko liggoto hen mo mbiida cerno fu en nako nan almudo ngay wiyana ko so modu rokkani mi yalla degal bam aski dum kelifu wara nangal duut wal tuddi ni yalla degal gena dum kelifu dum ko jang dum do woni mana humpiti bindi be jangi no bindi be den goni wiyabe ba allif ko ni watte ba ko ni watte o ma jangina juude ma ha mbaa windide o ma jangina gite ma ha mbaa hettinde o ma jangina neppima ha mbaa nande o jangi dengal ma wadde tuden jonon tawda fami do ene heddi saccere wonde de egre wonde ko andube gi ben don mana yankas mo gusmani peccu peccu didi andube nundube ne ngot andube nundande ngot wan nundube be na ko alla wi ne alla wi wana ko don kaaji be nundande be be na ko baba wi cerno kaari wi an kan ko cerno kaari wi ko ku mata alla wi welani wana yew alla wi o kalnani e bopp min cerno kaari on ko cerno be de dine tay ko dine tottuma aya takkite qur'an ngadde be seriyenen al yawma hande akmaltu lakum dinakum dine mon timmi hande wa atmamtu alaykum ni'mati mi tokki e mon neema jam to mi hobbi wa raditu lakum alislam dinan mi welana mo alislam tan won din eski on ta wiyen ti jandina ngam kadir din murdina e be wiyen on ne ndaka wa raditu lakum alislam dinan yimmel be ko ni dal alhamdulillah rabbil alamin o do bande de yaltimi ne majjere heewu Allah na seedi min cikkuno ko wiyodo ko sunna ndey be ngona jur on ndaka ko kam ngone gon ko bandane nedde fo jida gonga tali abade gonga yo kala mut yo may wo kadru sik ala ko min balli o do ay non da tawi jom rabbi al yawma akmaltu wa atmamtu wa raditu qul ta alla dati hunde wondi on biri abade hen tindi on biri abade hen tindi zona kata bo ngi hen den non ci kon bandamen budi sikki en fani humi be bin e humpiti be bin e andino be bin e andube bin nundu de mbiyen nako alla wi nela dalla wi kamen ko ni kat be nul dali be kollan nako kabriji temedere kabriji nay ina ni mbedde ande kali be ta yihi to mar ma taw yanande tan tijjani o ta yi alvin ma taw yanande tan tijjani hono gadirta may do goto ma gena dit hono gadir bo wonata ayidu ma sa yitima alzeri ma taw do yanande makko nana ayni ma wala da zawiya kadi jenna alay fo do woni kanko arame geddi ngudo andi ko woni kanko koy frontiere o haadi maro ko yelti nimo adde yo naata frontiere koy frontiere o haadi mo payde sare puccu ngu itta wudere sujnande gottinde nde wudere sawa wada e ngas ngas no ka ayno man ton ko wudere ubba ton ga ko fata makko woni kay kess ubba e ngas ngas asno metere je nay profondeur ko don ngas ka wonno ko zawiya makko ndo passo metere je nay Mamoudou Diako don windo umdo mayo mo ubbe temedere gorko ari yidde jettude mo ronki gorgol makko ari nyumbe mi mo wor war boni be do fo ngari jettima kay wota salo mbiire gorgol makko wonde ko bawdo re ngadde nyumanta ko mayde rew ko baraf ma bendi kono ummata do ubbe wana gonga wana korte minen ko mi jidi halde ko walla wiade kay ko mar fi bi tade gorno ma jinne be wiade hun ko hayre be kawi ko jam walla atimo lotol dibri be akuni hore en jam say ko ko ndol holko wurtima jinne o sey gorno ma jinne hono andiri ko jinne kagano ando ko sedi gorno jinni di bandami ngal gandal ko woni kagano ala ko furdum tan yalti fut so tawi jaawo yalti fut tan ko haaji ni di gagay fitan non non jaawo anda do fut haaji be kawre ko baytal magdi tan non fut akon manat tan fut haade o taway to jaawo ko yidi dem momi o ndari mbobu di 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 taw do yi jinne der mu e wallo ndari mbobu di jaawo wi mu dum ko tal o wi aha o wi haari ga o ngari yalti fay oy da o yalte gidi jinne tan gidi mbobu tan mbobu teldi dum ko gonga ka hala ko bi walla sey kumar nate bibbe tan annabi daawud e annabi suleymane yeso fuf wadi mana kay boy yes kay boy dem ga akur manal ko wonan der goto jangi bibbe tan fuwal mari annabi daawud ngi bibbe alla bondi mo woni tanan daawud ngi defal goto nabi el zabur gotal findaaji wal annabi suleymane ala wonde to wonan der zabura deftere babu fodo bibi de ru annabi dem dingi de ko ma ala ma mudjan wi bo ene wi bo e kon bandane hobe punti on mette fo galle mon daka to
ndagde la daka la ala kudu sona ala jima say min da guna ko bodo kudu daka min en badda muqaddam min 50 nak yeso mana bunu mat kan ko tan goto kudu daka ala gandu wad alhamdulillah izi khalqi al-bariyati alman susa ala fo makka nabe jatti do wadde dum en der wuro makka he be juute waktu cefan nay tawon wadi baraji na fotay jamane radal to mamma sadu badi dum ko gunat ko punti on o ma laara muma de kaake mon ha laaba o may wo don don o wi na wuro ngoga da maadi adi wonon dippodo wanda ko ni maadi mato ma o may maadi waran andi kadi wodi fenen to dum ben ni kimuji mana daka suma ti to ken ron kidum hangad wa wa had al muslim kadde qur'an to jomira do wi on أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا دلوا عنا أونكم هربن دورتون دون تايغونا الله بي هودون كون قالو بي بي ساي دلوا عنا كو ماجير من دون اندر حسبور هي دونك ييدو قالو بي ادخلوا دم نون ناتي تا دون ديتان من دورتون دون بي ادخلوا ناتي بي ولتون وي في اممين اندر لجي غار كونغا خالات نياوتي من قبل كوكو اديون من الجن والانس كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا تاركوا فيها جميعا ليجل فو نانغول غودانغول تايتونغول هابون يوبنا وعلى من كو غانغون دون ديك يوبنا نات من ديكو غانغون دون حتى اذا داركو فيها جميعا خبي تاوني رسون كامبيتو لا لا تقراهم لاولاهم فكتيبه ناد بي مبي اديب ناد بي ربنا او جوميراد اي هؤلاء دي رمبل بون دغا ادلونا كو بي تيجي ماجينو مين كان من قد نعم لاول تجاني لاول قادر بكينكا dan gadde amen lawol murid bay fal en njulta korta nani kay en senegal on tinandi monon nyoran kot wete bay fal en njulta korta mbi may kadbata en tinandu inani ga so pinisu baka en der njare be mbettat bogol o jaggata o jagga e do gonde bor kondani met sa debba arewa bingel be mbiya sa yobi temdere an benna siraj ben tacali bul siraj bogol gol be mbettat sa yobi temdere ba benna so tawi bi ariba de chapande joy so don kidima wambat awambitat bi tawadi chapande non mamba biya ben non firat woni on tacci firat yow tan dum koy mbedda watti han ni be nyalta tefta dar ka sa jeneni hala dum ko do ndiare yaram tacci firat bay fare le bidi men ko dubal tak mulu da ndam bondir me dirte firate ne wiye sar babakar o wi yonu mbiri nan o wi sengor kanum lami leydi ndi mi be dum ko hande hanki wana kanko jango wana kanko o wi aha dum aha o wi an ko an ma haldi indi makko be yimmabe ene njidam ade heewi yimbe ne fen te tengorno yidi yim kerno kewdi yim mbi me gedda tati haade mi haldi indi makko dit o wi wolden gete mbi mi wolof nen ko omba sa sankal omba sa ker ma sawi kengle ma ko sawan ma gac mi non mi yurnaaki posam taw mi hen mbudungu tengor waji to mi jolani e auto mi taxi ma tengor tottimi yobi jol hen budo yara conference jondi mi yani indi makko deftere qur'an de jewtami de mi ni ta indi jenene bu toje o wi hatte garen taaji de mi pourquoi non adaade leydi ma ko kanko laami do ada haldo lisla mbi mi an pourquoi yimbe man ngummo do ndia makka o wi wannon don ko hijjo mbi mi l'islam n'est pas la frontière islam ala frontière la o wi e mbi mi ha o wi garen taaji mi nawtuma wuro modo mbi mi so dañi dum do mi yetta Allah ne feebi do ma sabu ngol keblim budo ya fop so ila bil islam nan do mi yetta am tedde wota ya gone wada ala do ngati laami jamaa cafan nay jeeda ay goto yida manam ya o wi na yemoto ona bay hal tur be parmi turkel gotel don ko difi tu mabbe ko sire de do ngabbe dum e tuba ko ma taw tinan dum non ngami ngabbe dum e tuba ko wi ni an woni yunus ni ni ha o wi an wonda da bonna lawul tijani ada bonna lawul qadir ada bonna lawul murid o halan dum ko sire gor yonon tinam ko ni kali nanda faray o sikki nanda faray do no manam budu yot ni sey so wor budu yot ni sey tay gam dana yeba so wor non den non ngal ta dem bo lakba ay andi ko be esi e genno e tere do nantirim bimi halam wimo kanko ne ko mo gaddamu tijani en ko be walla ko mo gaddamu murdi en beene walla ko mo gaddamu qadir en ko be on haldi o wi o ni si non pa musliman mo ni wana juldo ga on haldi o wi ndo wi ra wana jul ni ay o ya bimi wimo ko taw do wana jul hono ya na wadde ha laana jordi na bada mo reedi ha o wajibi na ko moy kalmi ko wolof non mi ni ko ci xaar biral bu moy wasin wago kono yana wadde ha laani jodi wada mo reet taka mo jibina wago on nanti min on daari min non ha hunde jut dum jaati mo kongol ngol mi momi ngol mate min mi hulata nek o fati mo do yomandani e der tire fi
ondari mo ondari maji o wi ay o do wata mbade mo hay hunde yoto mbiye mo hay hunde ngatte mo tout tranquille ma tab la moitié de son cerveau est varié tetere ngadi makko ko ubi dici e 5 ans isera ku fo e dubi jeyta no hangata le non mi fami hankadi mi o kalifi kam hangata to kanga non na jogi liberté fiyata angar kam hebi carte blanc ñandi angar kanga de fiyata wal ngodo bam ko no juudam tagal ngodo tammi jingam ñama ko ran bammi ni yes mak bi musse comme yé là o yi je sais pas parce que di fermer les mains mbi musse wunari pa atawar teke dans les mains fermées comment vous avez arrivé à savoir ce qui est dans les cerveaux et dans le crâne et dans la cerveau vous faites le malin pour vivre il faut me dire yomi a hono ngor adron ki famde ko woni jungo tan tamir hono gandirda ko woni ndudo sukul on ta amudo yare 42 ans dubi tabanay dubi di jarami den ngodo wonde kala haldi ta yande ene fodi no bonni mudde de lebbe di mi yeta ko ndir police ngori yomi ma gandirda ko woni ndudo sukul e ko woni ngudo nguru hore e ko woni ndido ngani musse ki fele malin pour vivre gonda koy wadde jeyre no ngurtuda tay wawi ndiyam wuy tuba gonda rimi haddi o wenti di kudol makko ngol jetti hore kudol ngol o bidde do tabal makko labi tati o yidi hore o wi nawe mo to poton mo yeben o ko missionnaire molna da mole won nelde mo ina ballima jawdi yo aro bonna layik republique layik gondo e der senegal ko dum do ari bonni o won mo won sabu radio di diw ya o digi dindo wana mere wana kanko tan goro wat dindo won mo won won wambu dum aha kay won wambu mi kay wambu mi ko al sabu kala mi ko l'islam nela dal la yehi won do hande ko hala be l'islam be hala be qur'an be lonti nela dal sabu al ulama warathul anbiya ma lam yukhanu andube donti anna babe don de be jamta no wi nela de wi ni al ulama wa al anbiya ما لم يداخل السلطان ويخالف لم يخالف السلطان ويداخل الدنيا ما ان بده نجيب سيران كويم بلامو ببورني ووتي الأدنى وإذا خلق السلطان سوف يتجري اللامو ويداخل الدنيا فقد خانوا رسو جميعا فببورني ووتي الأدنى بنجيل اندري اللامو تن لنجل في معنى بابي حالات كا يورنا سيرنا ببنجيل أفوان فايسة كوي اللامو جلي أتاس مودو هاي وقت 30 مليون إنه وي e meda yuji beccene bi lum meday te geyru din dana bande meday to tabi cierna jigi meday ko bande de adi yanna ko jeyde dinimu tabu wadani jer hay jer dambal wadani tabe ngari dakar mabbe nak ko de gumandi sanga dakar ma nak tabu mabbe ndi kabri sayyid nuru di ko rafa ala ko wierna ko na duwani mam mun ko wayno mudu fari ni ay halde hal sawa ga halde to hali wonnan di a jangana tarani anda dinima hay wo to wana wirdu salatu fatima buri gandal ma fo e dine ma haade koy wirsala fadima wulibe ca anda ko dum ummori ma haare beji ma jedda anda on do ki famde dum abbakri wadani umar wadani usman wadani ali wadani wirsala fadima wulibe batol dum ala to makka ala madina ala lela arbe fo fudi wadani haare meji to na tan galim to to ena ni fudi le le de tan jogi kambe jogi khalifa jogi ma kambe jogi kadde meji ma heddi be ngala ala ka wodan mi kon banda be perte ak laaj man gandon minen min goni ko on jotte en tant que docteur minen ko min safrobe ke min ke kat min opila na ha min law ha la min bada hen dek de jomu wiata min yalla wadde mako barke tar ko mana bosti ma hadabi bore minen ko non abaji min waji min badani waji yalla yo welkam min badani waji yalla yo lurmina kan min badani kalmine min fuddi ko gonga nek ko ni be mbiyan non be mbi wonde be mbiyan min edo cerne gin be binan ko min ta ware kon so jeewi bo dubi cafande jeego me jeego o do ngande jomu ngati ware wana wote sey wana didi kay sabu ngati didi fof ngati ware ballere ngati joni ko ranere tap didi tene dewi mena tawari fen wiira be non be cimti ah urane heddi enande ko goto wiino be feni be ko goto heddi hande mo wiyana men feni ko on goto heddi wiino men feni be fo may fedde na ko goto heddi on wiyana non setu to urane diktay goto heddi mabbe hande kambe wiira men ngatawari be mayi kambe tu heddi mabbe goto on wiyana min on heddon hande alhamdulillah rabbil alamin jon tatawi ko do men jibina min tay do tijani cikkoto wana gonga sabu min mi naati jangde tijani ala ileydi tijani ari ko joni joni te addi mana hono sarde law tijani ka ko cernam on ɗon ko ɗum fuɗɗa ko ɗo wiyete kaƴƴe fawe tara kilon ko ɗon ɗum fuɗɗa kalɗu mo yette ko mana ko jaw ɗo jeeya ko ɗo wiyete woto pere mbiɗa andi indi makko no wiyete so jalami haal e nder bande he setu ko on haali sardeji tijani woto yaw ko gaddata woto wayru cernama yo cernama ɓuurani yumma e bamma
منجي اكيد يبرن منجي ايوم ما با ودا جورو ولي فو غوردو ما دونا تيجان يا يا اخي لاول فونغول جابودا ستابي كو تيجان ودا وفرن فاتا اي غونغو لاول فونغول غوندا تاي وانا تيجان ادواي وفرن غور غارتا اي تيجان ني اونتا ادا كبات كوي غادير اونتا ادا كبات كوي غادير ادا كبات كوي غادير اي لاول تاكوي غونغو كو اين با كبات نوندي يابره ووتره سنه فاطمه اولغا يابره وته جابو كمان كودو مري ندي حقو تاكوي غوي تاكوي ها حاجه كوبي هارموندير تاكو يابره لي ووتره ني be mbirto ko jabe sappoy go jawtu kamal be do mbirto ko jabe sappoy jibi tawtu kamal be ko sappoy go adno wirget to leydi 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 ñorto sab nawi ton mbirto sappoy go ko cheikh mahamdou lakhla on ko almodou cheikh namata jall umari ko alade te o dogno o fayto ñor lambe jibi tay ton cheikh amal en yare dubbi sappoy jene o rokki dum mana wirti jandu jawtu kamal ko jabe sappoy go rokki nam kon na da fay ko du jandu dogi alade kanum fay ma on do rokko ton yitto ko jabe sappoy jawtu kamal dum wadi manat dum wala jottere majmu lawra nawa roko ya cheikh omar fouti mar fouti hokki mana alpha mayer hokki alaji malik 1902 o wadi kere ecole mako tiya won ko ton dum fuddi jangel lawol ti jangel fuddi jangel ko tiya won ummi ko jure alaji malik faté fu dal ko addi to ko cern ina ari yude ni pourquoi mbuto ñoy lawol gadi mbi momi ari gasi te tere mande armi li may may taw o dirim de asa jotté lay min jeewi def tane mako faydan rabbani min tayta abuga jelani wi ina yahanno tan ha are suud dari demal he gam suudo wi mo holi o o yi min o holi an o yi min abuga jelani o ko darno mana o yi de menati taw mi ko alla won ton siwani mi ka sangara jarmi ha man dum nanay def tane mako faydan rabbani ngoda jaabo mahamadul usi o moda jaabo abuga jelani won mbi mi kanko mata ko alla wino mo huwa ma'akum aina ma kuntum ko mato nanano kan hal min alla mudo wonde mon do bawdo wonde fof mato tinani dum alla wino banko nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiru min budon fatade ko non jiya takka kanko hono yidi alla alla wino e qur'an innahu la yudrikuhu al absar itere wawa yide mo kanko alla e wo huwa yudrikul absar kanko mo yitere fof yon hono abuga jelani yiri hono alla ko alla watay de suudu mido alla heedi ene o alla nyubi ni gel der suudu ngel hettinta sawtu wol maccido biido min takana wadday mo holiya yalla heedi no alla wabu ka jeelani yaade alla mum mar o alla mo anda kalo mar o alla boy ti wo sangara jide yarna jeer mum mar wodo wor wala alla afami de wala mon jido alla dum non nete ko nankido lawol qadir ya yo fam cerno mudum nani halika do mbika bof defter mabbe nani kenen ngel hoddo we diide termi armi ni alla gonal der tu ona yalke lawol yalte lawol qadir hala adam ben wana al sheikh al tijana sheikh al tijana sheikh al tijana o mo wi kadi misel tijanata mi dogi de do indi didi en inde ko tay ko do woni katolik inde nde in kondo dibusine kadde ko wodi djou cheema da ngar do yudi ngar defte mudume en mbi wonde en ngar yudi kay mbi wonde burto tole mi mudu wuti mudu di damal fof mi ter ko ay joni kay mata be mi mata be ndasni man kay kam mana ba jamu fena bakta mala fadila ka tawri yana be ngar tek ba si ala eden ben man mbi den o do biete do michel tidianata kondo woni katolik nde o wiya cheikhal tidianata kondo woppi katolik o dibusi o arti o wonti djul wati wede cheikhal tidianata konno ndewene makko ndo woni katolik le hoko nay mutu hono wadi haw yeju katolik hoto jibina kanko o jibina ko do wiyete aynumati aljib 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 jibina konde di dan 1737 o jibina hitan ujnere temede jeedde chapantete jeedidi ko de na jibina hono biyete tuwa koy 20e siècle o jibina ko doori dum fo dañi bone ko rewno Allah fo ruf dum do min goni koy faabaade fuuta mine minen kay mate min toñe min goni koy faabaade fuuta be jattumi yebetini yebetini Allah na andi ta doko fuutan mi yasima kala ko wi mi yasima mi yasima mudi nyaako Allah yalla yaako ala ko wadni be biide me ko boni so wana majje il fakano so tawi ka docteur alay sanko oto mbiye docteur okirowo o ko bon ala so a sheikh ali sallata min min cheka ko fer min mo o fer min gona infirmier min bazar infirmier bazar ko woni nyaman tan ko pelli min min cheka taw itton ala ba min gitta nyap beto lat
ko docteur esprit defecté mbiyeda adira fodi famdim te ban docteur sonati salum sekat wodal sekat be nyande bon minen banda fu mbe won mbe opere mon leli na sekh hala fodi yum mamen nyota min ngay def fopé dekk wonto sari fa dan den yitto basi ala mbide ko nawno moto ko te mbide o en ka ndo jibina man 18e siècle jibina 1737 ndere jibina o jibina o wurde yum makko e bamako duubi sappo jeekom sap yum makko e bamako may suba goto e ñew biete da batte o di ko tukale o hono fa borte hono jogo diwru do ngal mawni ko jidda yum makko yum may baba yani mo yum mo yum makko jidi may baba on ko mawni ko e kaaw makko banugo ko yum makko en be jidda ko beedo dido ko kaddu gen jaako beirut kala yum makko jaako beirut beedo dido ko be nguuri beedo jagge jung makko ngaddu mo hay kaddu gen mbi balde mi ne gildo cugule yum me bam fu mayi e ñew bat kebbi tan de mi gildo cugule woto booreet kaddu gen be mbi yum makko kaddu onon kon kaddu gen onon kanko ko bi duul ba makko jaako be lak la len min tuus so wana o wade bat je kaddu min kebbi ta ko be bi dum kay tiidan sab min ko min kaddu gen yemi calo ɓe mbaɗi batisi kadle ɓe mbaɗi batise katoli o wiya Michel Tidianata Tidianata hoto hetti oɗon gandi nde wonno ko ɗon ɓe konno eɓe koɗa ɗon sanne ko seeɗano maɓɓe sanne joni nen o woni katolique wane o jetta bak français arab baccaloria bakkatna oria wiyete ndeno heeɓi ɗon bakkatna oria ndeno heeɓi ɗon par ce que nde ey ko hen fusko mere en jalti ko hen fonctionnaire uji jalti fonctionnaire e fusko mere fo koye bakkat na oriya he woni ala bakkat a fami to sen eɗen ɓen joni noon ndeno waɗama labbe o fiilama dañi baccaloria o fiila labbe o woni labbe hankkadi o yehi wuuro noon o yiiloyi mbindan o tawi debbo goto no huufi mbomri mum ene ari ndarde mbinnotoɗo biƴƴetto o mbindan o ƴeewi mbobru ndi ɗon ko jontude laɓade o wi he mboɗo ndaara mbindan o wi mbindan nan minne kay mo jogui mboɓram nani iɗiɗo windi o wi eyyo ar min jaada mi hollama galle o wi hatta yaade makko pendam mboɓru ndi rewe makko ko labbe wona eɓe cikko kellifaɗ o nawi o faari galle makko ndeno yettima o sokti suudu makko tan on naati on naani mboɓru ujum ɓennoara mboɓru ndi sikki won debbo woni toon wona naati o wujjibbako hankkadi noon mboɓru ndi ala fof ko wawi wadde ha wonɓe bowaltina o ɓorti o fewni haaju makko ha fewi o itti kaalis mo ñameta ko rukki mbuurde o wiɗum yo fuɗɗo liggey janggo o cikko waɗi kono ɓeni mbomri mbomri yalti yeyde yumɓe bamno woy ɓen mbima ko ɗum woni o wi gorko nawnoɗomi nene nde tawdirɗen jeere gorko tawnoɗoma toon wine yiɗi mbindan o wiyey o wi kanko waɗimi kaña e kaña yo mbiya ala nafatama leegal ngal giƴƴi yeyto makko ɓe mbaɗium plainte to la autorité laamu noddimo o ñawda o liɓa o yoɓi dommage intérêt mbobrundi min ganda koɓe mbaɗi nder sudno o yoɓi dommage intérêt mbobru ndi ndeno yoɓi ɗum haw gayni o ñakti mana mbobru ndi o wi esiraɓe ɓe dokke kam ɓiɗɗo o mi resa ɗum baabiraɗo wima anta cheikh zani ɗo addani koreji meɗen nangte ngol ɗo konngol kongol posone anta cheikh zani cheikh tijani mbiyata ɓe ganda konngol ngol fitti ko mawɗo jinowo ɓe ganda ngo o jeeya ko alsid kono ko wutten fuutan ko alsid naɓe ne gandi ɗum ngala e makko haaji enenne ko mbatten o jeeya koye alsid ala hen haaji maroko ala hen haaji ebo enne ko nawi hen hen ɗon noon mana kanko cheikh Tidiani o ñawdama o liɓama o yoɓi dommage intérêt mbobru ndi ha gayni o rutte esiraɓe ɓe o wiɗumen dokke kam ɓiɗɗo mi resa ɗum ihin babiraɗo wima anta cheikh zani a ñaago tanna komo haadema toñjemo kawiraɗo onon e mawniraɗo en darino mbimo e bone an beele wona ka suufiya nge gonɗa o wiye o wi an labbe ne resa an a meeɗi fo labbe ne resa an ganda koko mbiyaɗa waɗi mbobru ndi ko min kayiti wulande baɗum ayi nden mi mbimoni kufunel gonnogel hoore makko o tigo weddi latte jallaɓe mo jogui noon katlik o ɓorto weddi latte o wi o harmini hande wonde katlik tawde kawiraɗo e mawniraɗo jennimo naftimo wona joni noon e o yehi o fayi agñere wotere wiya abiyat o wontino omo ɗufne agñere nde ko ɗono ñallata ɗono walata
oma nyama e barke anyere de ko arat don ko wana barkam ko bolli fuli garo don neden ko hen lu ko to dubi joy ko don wul o wi non martaba fo mo anyere de jogino o hepti ko anon banda mi holi martaba mo anyere de jogino ko hepti don ko wul dubi joy ko don woni anyere ne wi abiyata e leedal de jonna o do setti jall ma taw en paami ma kadi kanko o do jonna gartugol mako wonti juldo ngol ko do tat mo wede cheikhal tidianata non ati wede monsieur tidianata jonne non ko do am pam de set o dañi almudu ko tawi mohammed laqlal kambe dido be gondi e be bada focalis e bi jetti doñoji maydi be ndugo dum ha data be bada dum e ndiyam be bada marki be podo biye ujnere paydo kaytaaji ha wayli be dañi hen biye ujnere ha wayde be jabbe be kiyo be codo bidikaaji jenen ndeke mohammed laqlal yi tamé wi debi jaggede dotti fay ñor lambe julbe taydol cheikh amal on sa a rukki dum jawtu kamal ko jabe sa poy goru kiri mutut kanko setti jano yiita hen kanko o jagga wada kaso dubi tati o yalti kanko no dogo fay maro ko dido almudo dido almudo ko no wi'a cheikh amdul ghali o dañi ko no wi'a ali kharajin be timmi dido marokeen e dido algerinab goni ma timo lawu ti jangul jonne tabaato goto ummi dawwali ga e murtan wi'a mohammedul hafi anyere makko nana do wi'ete veni do funnaangi budel mi veni do veni on tabar wi'a ko mohammedul hafi ko dawwali yante o do yaano marok o arti o arton def hubus e cheikh amdul ghali ndukunum o addi den de to rokki biire mawdu fal kamne ko dawwali yante lajaw koy ngal o yona ma samama sama won dan ndiyam on mawdu fa rodi defte de faari dum mana podor tacci don ndena tawi don e podor hawri koy 1850 mit won ko hawre cheikh mar fouti no ummiti mana to do wiete gamaji gamaji ina are podor e ma dum ni no gamaji e ina no gamaji ari hay podor mana on sa ina wute ngi ina taccana faati galen faati hor fonde o rokki dum defte de say kumar faati hor fonde ngol lawol 1850 mit wonno Allah wadi alfa ma yere wele kamne ummiti wete gayena arisal minde cheikh Omar fouti do podor do o tawi o lumbi o refte makko kono abbi mo mana hato mo wori gude tanyaade wutteji di bandi ko debbere fatimata wadde tot non ono wor din dum cumcio to hoyta cheikh Omar to hore fonte o rokki dum cumci di o banan de bono salmin ma ene wiye fatimata wadde wele ko di wono o ma nyaagi ma duwa o yeji kanko say kumar taggal makko defte de o adduno de mawl fa rokuno ma de o jetto windi en hajjidum minni hadiyatun minni umar al-futi ila ma yarwal o rokki dum deftel betengel majmu lawra ngir badi wirti jen ay ko ngir badi wirti jen ko den defte wonde ba hamad al-hafi addayno to e ma hokki mo wonde fal addi rokki sa ko mar futi sa ko ma ditte wote do kin alfa ma yar alfa ma yarwal arti 1858 e 1858 e ko den fatima da wadde wel dani gorko en wi usman dembul reti dum dibini alaji ma e li ali kharaji be di ko maroke en e hamad al-hafi e mawlda fal be do ko mutal nabe woni jeegom wona cheikh omar fouti alfa mayre wel alhaji malik woni gene naam ne non mo law yaay aduna am la ma yaw e won do non am wala ina dum dia magazine sikru wajo e to yi de cheikh tidiane o to yi ne cheikh tidiane cheikh tidiane mana kanu e yi to yi maniere makko ko fabrication goddo o rewoy kanu jabaani rewde e oya oya afami o jabaani rewde on kanko yeyi ko misra o faytono hamdul kurdi ne toon jogi deftere mum e nde wiye wirtu juyub o jetti kongol wirtu ngol o windi wirtu hokki juyub o taydon kongol nela labina salatu alnabi o windi salatu hokki alnabi o tan kongol ali o windi o fi cak gadnon ngol o windi cak dinon ngol ali wiina ko allahumma salli ala muhammad yo allah yurma muhammad alkhatim uddul lima sabaqa sudu annabi ya gubo wonta dancu annabi wonta dancu deftere wal fatihi uddida lima ghuliga suudu uddinon biya woni makkatal mukarrama suudu annabi ismaila ndun wonta uddu hakku ndo laaka gondu hebi annabi dibne hebi deftere ko dum woni ko ali wiino ko dum woni fatima ghuliga o be ndokki andu mako fidata o fani tan ko non jetti ko ngut tati o fali abu samgul o wi o yi ko nela dalla yakdan la manama kanko sa djani biini e der jabahiral maani ndedo deftere yewinde kanko ne o wi yebere wotere sal fatima de wadi de o yi buri sirkuru kuran la budina djegom ande ono ko djenaa jono yabere de ko ne woni ono de wiete ada andi allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima ghuliga wal khatimi lima sabaqana ila bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa dirimdal adil sa wiama dum do buri sirkuru kuran la budina djego an hono batta addi kay golan ko riwa sa wiam be do ko kadde be mbinde nane ko nyal be mbinde nane kamen jeni be do sufiyan ko be tata yo kad yimbe be famde qur'an halaka nan ko be do kadi futan ko be famde qur'an ado famde ko dum addi defti saka garde legge de ngoni kutubul maghribi ko dum take arabe fo na kawa dine men ne do bay harmudin
omo wiye serigne bamba nono buri andirede hande e odo zaman mo gonde kono yumma ko wiyete ko jaajete bus jaa koy didi buso be gollere bamma ko wiyete ko umar anta salli jaa koy baba be doti ko burdo gette ko poto a famido tan so tawi ko njogu ousmane dembunna on buri andirede leede jon ko alhaji malik si on don bamu wiyete ko ousmane dembunna yumma ko wiyete ko fatimata wadda bele en pamisan jonnon serigne bamba o mane jibina ko jibina ko 1853 alhaji malik o mane jibina jibina ko 1859 ay be futan ko be tat so tawi ko wirdu tijjani mana sardeji mudum saf din don waddi dum ko betere cerna alatan e burandiram tafsiru boy o jaako wodo be o yette ko jaw cerna makko non mo naati de tudu suba ko yalti o wi dum cerna won ko arnimi do sa jabi mi sa sona bel mami yiman ma dum nana sona moji kala o cerno wiete ko alaji umar de on jangini mi qur'an min wadi ko 1937 sardeji di ko denni bada di giwranto allah di giwranto annabi di giwranto tijjani di giwranto hay goto ko ɗo tan tafsiru boy ko nana ayna abou djouba fentere djimol mudum ko nono fentere leɓol makko fadi madam banam umuru kanko fadmar banam umurum banam debbo eɓen jimama tan ndey sas ɓuɗan tan gorto makko malam tawde kan tampani ijo tampani nawɗo fadi madam banam o ɓuuri harde duwaw fof e kosam yummu tednal bogol wadi en ujuna sa lambo on na ala mbir lamba kadi manan de tan ba ma libata hay ndam an ta indira mo komba ko nafa basi ala ha ko lor ngol tiinda ay yawo ye cierno oy jati yo ar ha ko lor ngol tipray dubal les wala tipray tuba ñam almuba donc de me dey e ngali sa tuba ñam ni ko almuba cierno fo jiddo pewno ñewndo yo ar ni wadde me debna ñam tuba ñam ni jon jon sadda dum ana biet be dey den la sa komba walla samba det onu kal mutu samba det be fo ngari ha dun kono ma jara jento hala ka woni ko yeso han ay mbide alay sa ba pamel do tan en gandi be do futan ko be tata won jonno ko mbimbe mi hadi ko buj a ba bacela be do holen duwote holen puddu wode de holen bawdi ya fadi bakatu jonno sa be do pecci en be ndaggi ko soufiyan ko be ngaddino ko be pecci en e lawol tidiane lawol qadiri e lawol mouritane jon jon wadi en peccata sabu khalifa jero djiko sa fojjo khalifa tan neddo wa yeddude kado hal sardeji tidiane di ko sappoli kanti koy ko wara bayru cernama wata yaw ko ngaddata yo cernama burana yumma e bamma yo mo jidda cern burana mo jidda yumma e bam wota juro wali gurdo e maade fu mona tidiane yanki wota hinna lawol tidiane arti nono bandene bone wadata wota hin wota hin wota hin yo jour ya sa biya ko leñul ma fof alhamdulillah rabbil alamin tawi ajar jinna mun ga fuddi dum ko tijjani an ko be ngade tawi fuddo fof ko gadir be ngare mbi gadir wada ka barke yo woppe habbe kala buru tijjani be mbi tijjani an ke meedi gadir an ke meedi fof do dirde gadir an ke hubbi du al wirti hen nguru mun jodi hen tijjani an ke de addi nguru mun hucce do addu dal gal dogi dini l'islam ari don dubi ganna gila de do gida fof ngaran fuddo wana dubi tema didi yarate bandira kalen gonga wona o mawduni gonden hala janginden yobbe en dum don kalaten ko hala dorade ko wona Allah ha bennen don taw bandirat inshallah gonga sunni yankobe ala no poti kewani ko joni ngari ko bawdi kono ko bawdi nyamuji nyibi ha laba.